Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, mi silmino nder inde Yeesu almasihu. Mi yiɗi mi hokka habaru dow no mi nuɗɗiniri, no mi jaɓɓiri Yeesu almasihu. So gonga wakkati ko mi nuɗɗinayino kugal am woni mi durowo, mi dura min tokkanayi to sey to waɗi emin egga min tokka ndungu. Nden to ndungu sembiɗi sey min gartoya gureji amin. Nden mihin bana noon no mi wi min mi durowo, to sheyɗu waɗi emin dura, to min garti emin jaha jangirde allowal, jangirde iri nde ɗum hawtata ƴombe. To jemma waɗi ɗum huɓɓa hiite sey ɗum jooɗo, sey ɗum nanga jaɓugo jangirde daga modibbo. So min gaɗi ɗum, amma nder yaadu am dow nuɗɗinki am na goɗɗo wajinaniyam ba, wala goɗɗo gajinanɗoyam, sey dei min daga mi ummi in neɗɗo giɗɗo hettidaki rediyo. So emi hettido rediyo no hani. Ko to mi sodi rediyo ma ɗum wati mi yahi mi soda goɗɗum. ɗo waɗi sukaɓe wuro amin ha e noddirayam, sukaɓe ɓiɓɓe miñiraɓe am eɓe noddirayam kawumo rediyo. Hande to a yahi wuro amin, to mi yottake e wuro a nana ɓe mbi kawumo rediyo waɗi. So ga eɓe andi emi yiɗi hettidaki rediyo. To nder hettidaki rediyo e wodi programme ɗum Christa en gaɗata, emi yiɗi hettidaki ɗum. Ko nde wakkati ɗum emi juula, amma emi yiɗi mi hettido programme ɗum tokkuɓe Yeesu almasihu e radio Kaduna. eɓe gaɗa goɗɗum programme ɗum ɓe mbiyata Sujada Christa. To eɓe gaɗa ɗum huñande alal, emi andi deidei wakkati ko ɓe gaɗata ɗum ɗon programme. Ko da goɗɗum mi waɗata sey mi ala ko mi waɗata, to wakkati ɗum wari mi waray mi jooɗo mi hettido ɗum ɗon programme ɗum ɓe gaɗata hu alal. Nden ñande alarba eɓe gaɗa do'are caka yontore, hu emi hettido programme maɓɓe. So ɗum ɗon ɗawti hoccuki hakkilo an na seɗɗa. emi hettido radio Elwa eɓe gaɗa programme maɓɓe wakkati ɗum mi nuɗɗinayi, amma emi hettido programme maɓɓe ɗum ɓe gaɗata jamdi 4 e reta subaka hu emi ekkiri mi hettido programme maɓɓe. Har e radio Kemaru e wodi programme ɗum ɓe gaɗata ɗum fulfulde ɗum tokkuɓe Yeesu almasihu, fu emi hettido programme ɗum ɗon. Nden emi nana belɗum majum. Amma ko ɓuri hoccuki hakkilo an wonde ñalande radio Kaduna ɓe gaɗi programme maɓɓe ɗum ɓe noddirta Sujada Christa. Sey pastojo gajinɗo ñannan mo wajini, sey mi nani nder wajinki mako ko hocci hakkilo an, mi nani mo wi'i Allah jomirawo mo lilloyi ɓiɗɗo mako bajjo wato Yeesu almasihu ga yimɓe fuu gonɓe nder duniyaru, hu mo jaɓimo mo hisay. To gonga ɗum ɗon hanjum hocci hakkilo an na seɗɗa. ñannande mi nani waaju mako mi ñalli emi ñuma ɗum nder ɓernde am. Noye mi waɗata, moye mi tawata
mi haalanamo haala ka'a ka mi nani nder radio to iɗum ɗon ñamayam nder ɓernde. Sey wonde ñalande nde yake haade amin e woodi kirista en tokkuɓe yeeso almasihu hawsa en, sey mi tawi goɗɗo mo ɗum wi'ata garba kanko emo naata nder fulɓe sosai. Nde o naatowo nder fulɓe sey mi yerdimo na seɗɗa. ñannan sey mi tawi garba mi wi kai garba e woodi hunde ko wannata yam nder ɓernde am. Sey mo wi in ɗume wannatama nder ɓernde ma? Mbimi to gonga ko wannata yam nder ɓernde am emi yiɗi mi jaɓa yeeso almasihu. Ngam mi nani wajinki to radio ra ko gajinowo on wi'i, to ɗum hocci hakkilo an na seɗɗa. Min mi siryake emi yiɗi mi jaɓa yeeso almasihu. Sey o wi'an kai wani a pijayna? Sey mi wimo a'a, ahan a mawɗo min mi suka, mi meeɗi mi wara mi tawma iri haala ka'a. Mo wi a'a. Mbimi to mi gongay, emi yiɗi mi tuuba, emi yiɗi mi jaɓa yeeso almasihu. Sey mo wi to nde a wi a yiɗi a jaɓa yeeso almasihu, ala to ala sara waɗi jemma sey a wara a tawayam, sey mi yaruma wuro pasto. O wi a andi joni to en jahi ñalawma to fulɓe gi'i a naati wuro pasto ɓe mbiyay ko yaruma wuro pasto, to amma accu to jemma waɗi sey a wara a tawayam, sey mi yaruma wuro pasto. Sey mi wi to ko nde min sendiri e maako sey emi yi'a bana alasara waɗata, ngam emi nana ɗum nder ɓernde am mi haaɓi mi yaha mi jaɓa yeeso almasihu. Nde alasara waɗi mi yahi mi tawi garba, sey min jaadi e maako wuro pasto. Pastorjo on neɗɗo kaduna amma kuugal yarimo ton, emo wi'e Reverend Iliya Ango, hankon neɗɗo Katab. Emin jehi min tawimo, sey garba wi a andi o? Sey mo wi emi andi mo amma mi meeɗa yiki mo wari wuro am, amma hande mi yi'i o wari wuro am jam. Garba wi jam, e woodi ko waddi min to maɗa. Sey o wi to o subaka o wari o tawiyam, o wiyam emo yiɗi o jaɓa yeeso almasihu. Nden mi wi o ala to jemma waɗi sey min garda e maako to maɗa. Sey Reverend wi a yiɗi a jaɓa yeeso almasihu? Mbimi mi yiɗi mi jaɓa yeeso almasihu. O wi a waway? Mbimi to Allah jaɓi mi waway. Sey mo wi to minon tokkuɓe yeeso almasihu to goɗɗo wari to amin tuubay, minon fa min gaɗantamo alkawal, min kokkatamo debbo, min kokkatamo ceede, wala goɗɗum ko min gaɗantamo. Sey mi wi pastor ɗum na kanjum waddiyam ba, ko waddiyam emi yiɗi mi jaɓa yeeso almasihu, kanjum woni nder ɓernde am. Sey mo wi to tokkol yeeso almasihu fa e woodi torraji, a waway hu tokkuɗo yeeso almasihu o hawray e torra, o hawray e caɗele feere feere, joni a waway? Sey mi wimo to Allah jaɓi mi waway. Ay min wari nden min andi no mi nanta nder ɓernde am joni. Sey o wi to ko waɗi a yiɗi a jaɓa yeeso almasihu? ƴanɗe nde mo ƴamiyam wonɗon, no waɗi a yiɗi a jaɓa yeeso almasihu? ɗume giiɗa ko woɗanma nder tokkuɓe yeeso almasihu nde a yiɗi a jaɓa yeeso almasihu? Goɗɗo wajinanma ko bo goɗɗum a yi'i nder tokkuɓe yeeso almasihu? Mbimomi a'a, gonga ra ko mi nani nder radio, mi hettidake radio sujada ɗum programme ɗum waɗata e radio Kaduna,
sujada kirista raa ko mi nani pastor o wi'i allah liloy ɓiɗɗo maako nder duniyaaru, sey mo wi'i huu jaɓuɗo ɓiɗɗo on ɗon hisay halkata. To goonga minon nder dina islama wala iri ekkitinol ngol. Ko to a ƴami goɗɗo ma hande a tabbitini ko mi tabbitini to mi ayi mi naata e aljanna, sey goɗɗo wiya a'a o anda. To amma nder wajinki kiminani ɗo o joni, pastor wi hu jaɓuɗo yeesu on ɗon mo on tokki, hu jaɓuɗo mo hisay. Mimi to min ma mi yiɗi mi hisay, mi yiɗi mi yaha to mi tabbitinta kisdan am gonga ɗum ɗum wanniya. Sey mo wi to joni mi tokkinte jaɓa yeesu almasihu, ko mi wi'i fu sey mbi'a, sey mbimi to. Sey o tokkiniyam, sey mi jaɓi yeesu almasihu. To gonga daga ñande ko mi jaɓi yeesu almasihu, ñannan daga nder wuro pastor nde mi jaɓi yeesu almasihu, mi nani wongo seyo nder ɓernde am, mi nani belɗum. Huwo wannare nde mi nannayno nden no nder ɓernde am, mi nani nde wurtake, sey mi nani seyo nder ɓernde am. Sey pastor wi to joni a jaɓi yeesu almasihu, a warti go'o nder iyalu yeesu almasihu. O wi to joni habaru yaki church. Mbimi joni daga mi jaɓi yeesu almasihu mi nanga yaki church. Sey o wi to nde alal wari ñannan ila mi siryi ko woɓɓe ma ngara church mi yahi, mi arti woɓɓe ma yaki church. Ko nder woɓɓe nder higoɓe an kirista en nde ɓe naati ɓe gi'a nder church, ɓe ñumayi ɗum e ɓernde maɓɓe, sey ɓe gaɗi ka waylitaki ɓe darayam, ɓe ƴamayiyam, ɓe mbi'ayiyam goɗɗum. Emi ɗon jooɗi nder church, fuɗɗi sujada, emi rara ni no kirista en gaɗata, ni min nde mi keso wakkati ɗum mi anda ɗume yahata. Sey wakkati nde pastor ummike andina, sey pastor wi e woodi koɗo nder meɗen hande. Sey pastor waɗiyam mi ummi, nde o umminiyam mi dari, sey mo wi to wane mo wari to an ñande kaza, joni o jaɓi yeesu almasihu, warti kisnowo maako. Sey mo wi amma nangen honduko min, on andi to bandiraɓe maɓɓe ko nani, ko julɓe gonɓe ɗo o nani, to en kebrata ɗum koyɗum fa, ko moye nanga honduko mon de'ita. Yimɓe fuu mbi to min gaɗi sujada, min burti, yimɓe feere feere daga nder church ɓe gaɗi ka sembiɗinkiyam nder nuɗɗinki am. Sey pastor wi to joni no ɗum waɗata, to alal wari mi nangay canjaki wigere to mi yahata sujada, mi nangata yaki wigere go'o. Sey mi to ñande asawe to mi natoyi, sey ɓe kokkayam ceede mota, sey mi yaha mi natta mota, sey mi yaha goɗɗum ecclesia mi waɗa sujada. Alal to wari mi yaha goɗɗum ecclesia feere mi waɗa sujada. Non mi waɗi ka waɗuki. To emi dow non, emi yara non, sey go'o to nder tokkuɓe yeesu almasihu goɗɗo nuɗɗinɗo, sey nde mo yahi nder gure fulɓe, sey mo wi ay wane joni yaha church, wane tuubi, joni wane nder amin woni, ndemma ɓe anda, amma hanko sey mo yaari haala. Nde mo yaari haala fuɗɗi sankitaki, wiki imi yaha church, sey ɗum yaari haala ha ɓe hisba komandajo mo hisba, sey o waɗi sukaɓe makko iɓe daro dow lawol, iɓe dara ko ɓe gi'ay to mi yahata church. To ɓe gaɗi kararuki, ɓe gi'ayi to mi yahata church, ɓe meeɗa yiki am mi natta e mota mi yaha church. Sey nde ɓe gi'ayi ɓe meeɗa yiki, sey wonde ñande
sai komandajo on sai wari ƴamiya, wani min nani habaru a yaha church non? Sai mi rarimo mi wi mi yaha church. Sai mo wi amma joni a andi kiita gonka dow maɗa, joni kiita maɗa fa ɗum warete fa. Mbimi to ndenno wonɗon, ndenno komi wondono nder moɗon, Allah hokki an sembe mi metanamo. Mbimi amma joni mi wala nder moɗon, min joni mi nuɗɗinɗo, mi tokkuɗo Yesu almasihu. To diga ɗon mo ɗawta mo metaniyam dow haala nuɗɗinkiyam. Iɓe giyayan emi wurto wala ɗawtuɗo metaniyam dow haala nuɗɗinki ko wi'a waɗanayyam goɗɗum. Sey fulɓe ɓe min gondi kamɓe gaɗi ka hoccuki haala. Ɓe ngari ɓe tawi ñaako amin, ɓe mbi ɓe nani habaru min mi tokki Yesu almasihu, no waɗi o alatayam mi tokka Yesu almasihu. Nden madujo amma ɗan wanni dow tokkol am, mo fuɗɗi hawre. So to Allah walliyam madujo mako iɗon, wato mama amin. Sai mama amin wi madujo am wi a'a, mama amin wimo ta ɗawtu metanki wani dow o tokki Yesu almasihu. Ai e wodi fulɓe gonɓe ɗo o, woɓɓe ɓe wuyɓe ɗum andi, ɓe wuyɓe ɓe gujja ɗum waɗanayi ɓe goɗɗum. Hanko o hocci are goɗɗo na, o hoccayi are goɗɗo. To gam majum ta huɗɗutu tawkimo metanamo way dow nuɗɗinki mako. Sai mama a wiyam wane, Yesu mo a tokki, tokkumo boɗɗum, tokkumo boɗɗum. Minon ma min anda toye min de'ata, tokku Yesu boɗɗum, wala fotuɗo haɗuma, tokka Yesu almasihu mo yiɗɗa. Ai neɗɗo to yiɗi sai en ala ɗum yaha to yiɗi. To daga ɗon madujo an ɗawta e metaniyan dow haala tokkuki Yesu almasihu. Sai ni ɓe min gondi non no mi wi nane, ɓe ngari ɓe tawi ñaako am, ɓe ngatimo e yeeso, o haɗayan tokkuki Yesu almasihu. To mi wañi o riwayan mi ala warki wuro makko. To nde ɓe ngi ñaako an wannayi, sai ɓe kocci inde ñaako an, sai ɓe jari ton to alkalijo, ɓe gulloymo ton to alkalijo. Wayi yarimo ton, o ali suka mako nati Krista. To gam non to o haɗatayam mi tokka Yesu almasihu, to ɗum fuɗɗita yiki am mi wari wuro makko, nden jawdi ndi o woodi o wi'ayan wiki ko da ɗum senday donu jawdi makko wala indeyam e nder. So ñaako andi tokka e haala maɓɓe. Sai alkalijo mo ɓe jari haala kan to muɗum, sai riwi haala kan, riwi jaruɓe haala kan. Nde o riwi ɓe, sai mo wi ñaako an daro. Sai ñaako an dari. Nde ñaako an dari, sai mo wi ñaako an, mo wi to a jaɓu mbi'a a riway suka maɗa ngam o tokki Yesu almasihu. Ai na dow makko ɗum fuɗɗi ba. E woodi yimɓe ɗuɓɓe ndenno gonɓe nder julde, hande ɓe acci julde ɓe garti Krista en. To andu wiki na suka maɗa fuɗɗi wartuki Kristajo, to anan haala ko woɓɓe mbi'ata, ko ndiwa suka ma, ko mbi'a a waɗanay suka maɗa honduko. Mo wi to mi nana iri haala ka, mo wi to o yaha. Ashe ɓen ton ɓe ɗum riwi dow haala, sai ɓe kocci haala kadi, sai ɓe jari to taadiɓe, sai ɓe jari haala caji office, wikira ko ñaako an waɗi o bambi ɓawo suka makko o warti Kristajo. Sai taadiɓe lili taadiɗo yehi tawi may unguwajo,
ɓe ngari nder lumo gam ñannan ñako a liliyam mi yaranamo buhuwa kaɗɗe e lumo, sei ɓe naati lumo e ɓe ɗaɓɓitayam ɓe gilo nder lumo Allah hawtayan e maɓɓe, sei ɓe co'i caji office ɓe mbi ɓe gi'ayam, sei ɗum wi mai unguwajo to o yaha o daro dow ɗatal to mi jippoto mota to mi wartay, sei o jogoyam. Mi yahi mi wartoy alasira, sei mi yi goɗɗo memba church amin i joɗi wuttudu goo, nonna mi jippori mota sei mi mo noddiya, sei mi yahi sei mo wiyan ayra mai unguwa ni i dari, sei mi wimo sei mo wi to mai unguwa an renata, ɓe jari haala maɗa to alkalijo riwi haala kam, ɓe fuɗɗiti ɓe kocci haala kam, ɓe jari ka ton to tadiɓe, to ɓe jahi ɓe gilaki nder lumo ɓe gi'ayima, hanjum ɓe gaɗi mai unguwa wari daro ɗo to a jippake nanguma yaruma caji office, to imo dow hokkuki an habaru sera mai unguwa wari tawiyam, sei mo wi way mi ummo min dilla, sei darumo mi mbimomi a mi ummo dillen to e jaheten, mo wi ay ɗum waɗimo daga caji office ɗum waɗimo o wara o dillida ya, mbimomi dow leyfi ɗume, sei mo wi to mi yahi ton mi nanay, sei mbimomi to ayi joni mi ƴiwoy lumo eɗa are komi sodunoy ñako an, amma waɗɗu muñal mi yaray are ɗen wuro, to mi yahi mi wartoway, sei o wi to han won ɗon, sei o aliyam mi yaari are ɗen wuro, nde mi yaari are ɗen wuro sei mi ƴaɓɓi wuro pasto, mi yahi wuro pasto sei to pasto nani habaru, ashe habaru ɗum pasto nani, o nani habaru ɗum nangiyan ɗum yehi ɗum maɓɓiyan, sei pasto yiyan sei mo ƴamiyan way ɓe jopima, mbimi aa ɓe nangayiyam, amma dei ra ko yahata joni mai unguwajo i renayan ton haade ɗatal min jahay to tadiɓe, sei pasto sei hoccoyan e machine min dilloy, min gari min tawi mai unguwajo sei min jahi wuro laamiɗo amin komin ƴaɓɓo to mai unguwajo, min jahi wuro laamiɗo min tawa e laamiɗo, to sei ɗon de min kawriti, sei mi ƴami hanko mai unguwajo, mi wi kai a wi ayam mi ummo jahin caji office, ɗume leyfi mi waɗi nde mi yahata caji office, sei mai unguwajo ƴamiyam way kanko mi ƴamata ko bo ñako am mi ƴamata, mbimi na ñako am wiyam mi yaha mi ummo min dilla, an ƴamaymi, sei o wi to ay joni way min daga mi warti kristajo mi ali mi wurtaki julde, to joni mi yahay ɗum waɗanamin kerol hakkude an e ñako am, ɗum waɗanayyan kerol, mi fuɗɗitata mi wara mi jooɗo wuro ñako an, nden mi anda hu jawdi ndi ñako an woodi, ko da emo ɗon ko o wala ɗon, to ɗum senday jawdi ɗum hokkatayam ndunu, sei mi raari mi unguwajo sei mi jali, o wiyam wayno mi jalay ma, mbimi a to haala maɗa jalniyam, min emi andi Allah hokkata risku, baba an rammo ɗon imo jooɗi, to a ƴamimo joni ɗum rimdimo e risku, o wiyete aa, to emi andi ko ɗum hokkiyam to na hanjum wartata dalila risku an ɗum waway ɗum timma, to gam noon min mi wannayi gam ɗum, amma nde a wi en jaha sei en jaha, so sei pasto wi to wimi unguwa to joni en jahay, amma andu wiki hande to en jahi e wodi shaɗɗum e tudu wada local government, sei mi unguwajo wi to gaskiya to non han yahata, mo fariti yarukiyam to tadiɓe, sei mbimomi a fariti yarukiyam to tadiɓe, ɗume soɓɓotoɗa mbiya tadiɓe to a yahi, so wi aa mo yahi mo wiya tadiɓe nden ma emi jangirde, to mi ɗan wari balɗe ashe ma mi so'ake, sei mi wimo to joni nde to a yahi a wi tadiɓe
iri haala ka mbiɗa a wi'ay ɓe a andi a fewi, nden bo a andi fewre e yeeso Allah hunde ko Allah yiɗa? sey mo wi imo andi, amma ni digga mo yaha mo wi'a noon, hanko mo yahata. To daga ɗon min timmini haala amin e makko, min co'i wuro, ɓe fuɗɗitayi ɓe efti haala dow an. sey ni woɓɓe fulɓe ɓen ɓe min gondi ko mi homniɓe ɓe komnataya, ko mi homniɓe ɓe notatako, ko ɓe gi'iyan sey ni kawai ɓe gila hoore ɓe ƴaɓɓo. to har hande emi ɗon nder nuɗɗinki an. hande woɓɓe maɓɓe ma to mi yahi wuro, sey hamɓe e hoore maɓɓe ɓe mbiya way mi canjake, nano mi wondono nden no na noon mi woni joni. to ɓe mbi'i noon sey mi wiyaɓe to barka Isa almasihu canjiya, na goɗɗum ba, amma barka Isa almasihu hu canjaki ki on giya mi canjiki, mi waylake nano giirotoyan nden no na noon mi woni joni, ɗum barka Yesu almasihu, na goɗɗum ba. to gonga e ɗan caɗele seɗɗa mi heɓi, amma ni Allah walliyam nder wuro amin wala e ñaako an e madujo an e woɓɓe sakiraɓe an huɓe ɓe gannayi dow nuɗɗinki an, sey de mawnirawo an gooto kanko tan, nden no ko hownago ma nattata hakkude an e maako, ko mi homnimo o notatako, hanko ma emo nder bi'ayɓe ɗum warayam ngam mi nuɗɗini Yesu almasihu. to amma joni nde mo waɗi mo yi'i wala yattirki gaɗa, kanko ma e hoore makko joni emo nodda waya, emo hocca waya mo noddayam min medda e maako, monnukiki o monnantayan joni o ali. har ma yaari joni e wuro amin ko ɗum waɗa e goɗɗum ɗo to mi woni joni eɓe noddayam e waya ɓe mbiyayan ra ko ɗum waɗata, eɓe ɗaɓɓita shawri to an. to da nuɗɗinki Yesu almasihu e lallina goɗɗo, da sakiraɓe an ko babiraɓe an ɓe noddatayam ɓe ɗaɓɓita shawri to an, amma hamɓe ma ɓe paami tokkol Yesu almasihu e moƴƴina neɗɗo, e wartira neɗɗo geeto. ngam majum min joni wala ko watta mi yattira gaɗa e tokkol Yesu almasihu, hama emi nodda bandiraɓe fulɓe ɓe jaɓa Yesu almasihu, ɓe gara ɓe jaɓa Yesu almasihu. gonga to a jaɓa Yesu almasihu, kalmawol ngol ɗum haalata wiki salama, to a andagol taw sey to a jaɓi Yesu almasihu. daga mi jaɓi Yesu almasihu emi nana salama nder ɓerde an, emi nana belɗum nder ɓerde an. kay har ma e wodi ñande komi haali mi wi kay min joni ko hande mi maayi wala goɗɗo momi jogi nder ɓerde am, ko da goɗɗo waɗaniyam leyfi balɗe seɗɗa sey mi nana koy ɗum wurtake nder ɓerde am. ko waddi ɗum ɗon? ngam Yesu almasihu e ɗon nder ɓerde am. amma nden to goɗɗo waɗaniyam leyfi sey mi waɗa balɗe, har ma mi waɗa duuɓi mi jogii ɗum e ɓernde am, ngam wala Yesu almasihu wakkati ɗum nder ɓernde am. amma hande ko da goɗɗo waɗaniyam leyfi, gonga mi wawata mi jogo goɗɗo e nder ɓernde am, ngam salama Yesu almasihu naati nder ɓernde am e tokkinayam. to Allah jomirawo walla en. mihin min woni pastor Alhassan Audu. nder komi haali ɗo emi yiɗi hunanɗo ɗum testimony han ma wara jaɓa Yesu almasihu o laato kisnowo maako. fulɓe bandiraɓe am, wala laawol wongol ngol neɗɗo tokkata naata aljanna Allah wona laawol Isa almasihu, kangol tan. ngam Allah e hoore muɗum wi'i non, nden Yesu almasihu e hoore muɗum wi'i kanko woni gonga,
kanko woni laawol, kanko woni yonki, wala jahayɗo to babirawo mako mo dow sey to tokki laawol mako. wala annabo en hu nder annabo'en ɓe ɗum waɗi garɓe nder duniyaru, wala annabojo haaluɗo iri haala ka wona isa almasihu. to ga majum ko fullo nanɗo testimoni ɗum to a nuɗɗini gonga emi toroma dara nder nuɗɗinki maɗa e sembe ha timmode ngendam maɗa nder duniyaru ndu. to a sa'ake to yeeso almasihu o wonday be ma. to a nuɗɗinayi emin nodduma war nuɗɗin jaɓa yeeso almasihu. mi yetti. jomirawo wallay.